o ummini nelaaɓe makko ɓe ngannduɗaa ko fof makko en yo ɓe ngar ga lomtaade mo e tawtoreede Daaka o e dañde ɗo hay so tawii ko waktu gooto salmina ceerno juuroo ɗum salmina dental ngal fofof juurooɓe ñaagooɓe du'aawu ko ɓeen ɗon noon woni jooɗiiɓe ɗo e yeeso ceerno ko ɗum wonnoo ceerno wiinoo yo dental ngal habre yo teddinire nganndiren noon kadi ne nganndiren ɗum noon jooni noon maa taw eɓe ƴetta eɓe njettina konngol makko nde keɗondiren noon no feewi keɗondiren njooɗoɗen ndeeƴen assalamu aleykum rahmatullahi wa taala wa barakatuhu no ceerno siraajo aan wiini woni ɗo ko nelaaɓe alhaji Macky Sall Macky Sall noon mo wii Macky Sall histoire nguurnam mum naanna heen dental Daaka o are dental Daaka omo woni huunde ministre de l' intérieur o ummii ɗo o faati Dakaru o waɗaa nomé premier ministre o artii ɗo o wonaani ministre o alaa hay teddungal gootal ngal omo rokkaa baŋnge laamu o waala ɗo o ñalla ɗo o ñalda e dental Daaka naaɓe haala rokki mo leydi ndi o wii ko waɗannoo omo woni huunde o arti ko waɗannoo nde o alaa hay geɗal gootal e laamu ngal hay so Allah rokkiimo leydi ndi o woppataa ɗum duuɓi makko sappo e ɗiɗi e hoore leydi ndi kanko alhaji Macky Sall kala nde Allah wuurnonoomo tawnina mo e Daaka ministére de l' intérieur ne ara kono hay gooto meeɗaani yonde mo e waasde arde hawrude e dental Daaka o yiinirey ceerno Amadou Tidiane Thiel alhaji man Saydou o yiinirey Daaka fof no fotiri ɗum noon ko geɗal makko ngol laawol noon Allah newnii o gaynii mission makko mo Allah waɗnoo e juuɗe makko e leydi ndi kono noon tawde omo wuuri omo selli hakkunde makko e Daaka gasara mission makko e leydi o so gasiine hakkunde makko e Daaka gasara ɗum waɗi o neli oɗo délégation o wii kamɓe pop gooto fof ko nanngi sinno wonaano ngantuuji hay ɗum ɗo nii e arde e welde mo ko kanko aratnoo e hoore makko mbele mo timmina histoire o eeyi ɗum noon président de l' assemblée nationale Amadou Mam Diop nana e délégation hee Ablaye Daoude Diallo président conseil économique social environnemental nana e délégation hee ancien premier ministre maire Sidiki Kaba nan ɗo e jooɗi e délégation hee ministre Moussa Balde nan ɗo e délégation hee ministre Mansour Faye nan ɗo e délégation hee ministre Mamadou Tall nan ɗo e délégation hee ministre Ablaye Saydou Sow nan ɗo e délégation hee ministre Moussa Bocar Thiam nan ɗo e délégation hee Ablaye Bibi Balde nan ɗo e délégation hee Aliou Demburu Sow nan ɗo e délégation hee Abou Ly conseil économique social nan ɗo e délégation hee Ibrahima Bari kañum woni président conseil départemental mo Welingara nan ɗo e délégation hee Aliou Sow ministre nan ɗo e délégation hee maire de Tamba Kounda nan ɗo e délégation hee maire de Bakel Ibrahima Babassal nan ɗo e délégation hee Hammadi Dien directeur général nan ɗo e délégation hee ɓeeɗo fof noon ummini ɓe ko alhaji Macky Sall yo ɓe ngar ɓe njettina salminaango mum e ziyara mum o yemirino min noon e weleede mon to baŋnge ɗemngal pulaar Ablaye Daoude Diallo kala nde o arnoo ɗo laabi makko no potee Daaka fof ne tawee ɗo yettinana mo konngol e ɗemngal pulaar so gasnii Mam Diop toŋnga ɗum tan ko heddi ko arta e juuɗe mon ɗum ne kadi fof ko nii tan miijoraa ceerno siraajo yettoo ceernaajo o bisimilla ɗum ɗo fof noon ko alhaji Macky Sall wii dental Daaka aadi hakkunde makko e Daaka somo wuuri kala ne yonti kala ko nanngi o arat so araani
yimbe njer ko umme mako fodde tigirigi nangude mo Daaka e berne mako e andude mo ko den dental Daaka o jeya dum tan woni ko jinnomi yettide délégation wadé présenter Allahumma salli ala rasulullah.